eeyi ɗum ko woni no wiyete eyre ko on fulɓe hol toon taw Mauritanie hol toon Kankossa aha wallahi gonga eyyi ɗum ne ñeele ɗum kam kotam ala fayoyde ɗum ɗo ko keddam eyyi ɗum waddete e ɗum ɗo ñaame onon keddam mbiyata kosam ɗam yaada e ɗum ɗo ɗam ɗo yaada e ɗam ɗo ɗam ɗo yaada e ɗum ɗo ɗum ko ñeele ko fewna ina pari ñaamede eyyi yo so on pini ko ɗum ɗo e ɗum ɗo kaccitto ɗon eyyi ɗum ɗo ñaama toon ɗum ɗo ñalawma tabarikallah ɗo de maaro ala ɗo maaro ala ɗo de aha ko ɗum woni cosaan wallahi waɗi fayida ɗum ɗo de gawri suuni e gawri feela aha wadde nguuron cellon juuton balɗe ay maaro adde min tan ko caɗele ɓole ko jogiɗa ko bonam debbo burgal ala oto lappum kay ɗum ko burgal aha koko sacca aha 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 ko leggal ngal ko woni leggal kelli aha ko onon pewnanta koye mon aha denɗe few ɗum aha eyyi eyyi gasi eyyi tabarikallah on jarama de ɗum ɗo ko nebam sirmi ɗum ne ko woni nebam sirmi eyyi aha eyyi ko ɓawli nder ko gellojo walla tamaroje eyyi gasi aha tamaroje aha ɗum ɗo ko wayno jawe ko ko woni ko wayno jawe ko eyyi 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 aha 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 eyyi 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 aha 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 eyyi nge jiɗɗa aha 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 eyyi aha aha eyyi eyyi yuppay hoore jombajo aha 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 ɗum woni ko aha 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 wallahi yo ɗi a jarama no fewi tabarikallah machallah on jarama de